musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique hannde ko mawnde tati siilto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho eɗen kewiide aljuma eɗen jokka wasiyaji men ko fati e kaayitaaji no mbirunoɗen ndeɗo henna yontere kala ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe rippata koye kaayitaaji ha gamɗo o ummo gumminoɗo kadi ha ɓuura softude nde tawno kala ko dadaniɗa gummiɗa jiiliɗa a heɓat hande noon kayit ko farilla e moni kala musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar tokkarallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kala jiɗɗo rewindade jewte weltare ɓiɓɓe fulɓe to banggue nate ɓosoje ko mbiyeten vidéo ngaji aɗa wawi yatto YouTube tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ni tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe TV ma heɓton jewte ɗe jiɗɗa heɗade kala sa yiiɗi kadi mbaɗa ɗum téléchargé heddo e téléphone maɗa taw kadi kala saaha aɗa wawa hettade sen mon sen YouTube ko enen kala ɓamtata nde tawno ko watteɗo henna ko golle mawɗe koko ɓulna koko witta ha heɓa hen ko laaɓi wawi addinede yimɓeɓe mbawa hettade ɓe naftoro ɗum noon oto hattane WhatsApp joomum heeɗo gayna tan momta ñande wonde kadi so yiiɗi hettade heddone mballe kam e lefol télé kala lefol ngol ene welma waɗan ɗum feere mbawa moftuɗum e nokku kidiɗo e kala saaha mbawa hettade nde tawno wonko naftata en ene nafta en saabu Qur'anil Karim mo janggaten hande o wona joni wo jippi o ɓooyi kono so en jii e kala saaha eɗen ndewa eɗen defto ha nafta meɗen koko moftal kisgal ɗum noon janggi Qur'ana ko neɗɗo ko haalaka ndeke haala so tawi haalama moni kala yettinno mofta wasude ɓayde kalɗo ne wuurina haala ñande kala tan yo momtu ñande wonde wawi o haala goɗɗum ala nde tawno gandal yaltata koye haala musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe worɓe e rewɓe taweteɓe e nder rendoji men kala en duwima jomiraɗo nde ɓeydanta men jaam e cellal e kisal e yaajede on mo wawana hoore mum ne wone cuuɗi safara nde jomiraɗo ɓeydandamo cellal wa yalta o hay haajuji makko on leliɗo e suudu mum ha e galle mum kala wawana hoore mum yo jomiraɗo ɓeydanmo jaam e cellal e kisal o yaha e haaju makko on ñoolaɗo ne ngakka dépasse yo jomiraɗo ɓeydanmo suturo e yaajede hawdaño ko ñammini ɓesgu makko e sukaɓe makko kala on ne joguiɗo ha heewi yo jomiraɗo udditanmo ɓernde nde e haqqille o daña jiiɗe wawde wadde gollorɗe miskineɓe Allah ɓe golla hen moni kala wawana hoore muɗum yo jomiraɗo ɓeydan en jaam e haqqilantagal nde tawno ko haqqille sellata haqqille so selli alhamdulillah neɗɗo o sellat so tawi haqqille ñawi noon nottato ko ɓernde wonta mbaadi gondi yo Allah faabo en musidɓe tedduɓe gartaten koye kayitaji eɗen jiiɗi haalde hande duɗe men ɗe duɗe Qur'ana duɗe pulaar tinnoɗen duɗe men ɗe yoɗe dañ kayitaji kodi duɗe gandaɗe hande e nder rendo men duɗe kaalateɗɗe ko gandaɗe teni kadi alhamdulillah ɗe jangguini gande ha ɓe mbawano haalde arab mbawi ɗe jangguini gande ha ganduɗa yimɓeɓe mbawi Qur'ana ha ɓuuri ɓen ɗo Qur'ana jippe dow mumen ɗum noon ɗeɗo henna duɗe ɗe gona duɗe poɗɗe wonde less koɗe duɗe poɗɗe wonde dow hande noon holko waɗata duɗal dow
heptinede e nder windere, sabu duɗal so heptinama e wuro, heptinama e diwan, heptinama e falde, ha ɗiɗon eɗen gandi ne ngakki nde tawno aduna hannde o ko juljultodirɗo. beele duɗal heptine ha ande e windere walla ha jokkodira e pelle anduɓe taw kadi ganduɗa ɗen pelle kala saaha ne jillo ɗen duɗe gam hebbidde ɓen sukaɓe gande walla wostodirde miijoji ha suko wawa dañde haqqille julɗo beele janggo wawa wodde ko waɗi. ɗum yalta tan koye duɗal keptinagal to banggue laamu. duɗal ngal jogo kayitaji celluɗi tawɗin kayitaji ene heptina e laamu makko ne selli, ene heptina to banggue ministére makko kalfinaɗo ko fate banggue jangde, ene heptina to banggue jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele woni ministre affaires étrangére. taw ganduɗa kalɗo ministre o yeehi so tawi ariɗo qur'ana jangguete ene wiya aha minen de leydi amin jangguino qur'ana tene duuɗe ɗe kala ene keptina e laamu ngu aɗa jogui kayitaji ɗen duuɗe so jiiɗi wallude ngal gaduɗal to banggue matériel uji walla to banggue hebloji walla to banggue gostodiral miijoji ene ɓuura newade nde tawno ɓuuri welde wallude ko joguiɗo kayit. ɗum noon jangguinoɓe men woto ñuubinoɗen peren laabi sukaɓe dango daña fandare mumen taw wona joom janggo qur'ana ha reena wona hafiz gayna duuɓi 30 rutto waɗoya becek en naata e galleji ne diida ɓale janane walla rutto ne waɗa juulo bale bel ne wakko ga ne nataɗa ne yaltaɗa walla rutto ne yeeye coccorɗe walla rutto ne waɗoya sirance walla rutto ne yaaha afrique central ene suufra gam gardude demuɗe janane mo mbiyata kefeer o joɗɗa demal makko aɗa renanamo omo ɗani aɗa renamo toɓane toɓa e dow ma ɓowɗine ñakkuma ene pidma jamma ñalam omo yalta pecce jamma amoyte guddita wo artomo mandile hawronki darade guddita ballama hawnata galle makko. eskey taw ko jangguɗa ko aɗa fonno nemade hen. ɗum noon firti ko alay saago peren laabi ɗi yo pere anduɓe men ɓe pere laabi ɗi. kala duɗal yo jogo kayit mum, jogo kase mum, jogo tampon mum, taw kadi ngal ɗon duɗal ne heptina to banggue gardin jangguin leydi ndi. saabu eɗen gandi leydi jogui ɗum ko jagor ɗiɗi, ne woodi jagorɗo jangde lesre, ne woodi jagorɗo jangde dow woni supérieur, jangde dow ne woodi université fay dow. ɗum ne janguɓe ha jetti hankkadi ni halil en ɓen payi université, wulde bun ɓen payi université hankkadi ni. donc ɗon gandal fotani haade ɗon, foti ko jokkude faye duɗe goɗɗe ha ko jangi ko wonta hen qaadi mawɗo janggo bawɗo joɗat tribunal o jooɗo tribunal janggo on wawi joɗade o wona qaadi ñawowo taw ko ñawoje tribunal hande tribunal uji men ɗi mbayni saabu ñawoje waɗeɓe ɓe e ñawoje men ɗe ko ɗe gotum net ɗe ceertani. diine o e oy ko gotum, ko diine o sali ko ɗum woni ko luwaji waɗeɓe ɗi cali. so en ƴeewi ko gotum saabu luwa gonɗo to waɗeɓe o ko oɗo luwa woni e l'islam koɓe sali net to banggue ñawoje. ko heddi ko noon ɓe peri laabi yidde welnude gurdam mabɓe e sifa noɓe jiɗiri banggue goɗɗo ɗum fiidiran e ñawoje. ɗum ko sifa gurdam enen no mbaɗen ni eɗen jogui tan caltiɗi caltuɗen eɗen jiiɗi wuurdu ni jiida e l'islam. ɗum ne en hefto kala nguru en hefto kala yimɓe ne heftoto banggue diineji ne heftoɓe gona diineji. ɗum ko noon aduna o yaari. ɗum noon yidde wiide men hannde sa yillima ko wayno Dakar en walla Mauritanie walla Mali, ko wayno Dakar walla Nouakchott walla Bamako walla nokkuji goɗɗi, leƴƴi gonɗi ɗon ɗi leƴƴi ɗemgal ɓurgal wawde haalede ngal ma taw hufɓe ɗeɗon duɗe ne kaala ngal ɗemgal duɗi mumen kala ko keptinade to banggue leydi Sénégal, duɗi mumen ko keptinade to banggue leydi Mauritanie, duɗi mumen ko keptinade to banggue leydi Mali, duɗi mumen ko keptinade to banggue leydi Gambie ha to Guinée Conakry Bissau kala. ɗen duɗe keptinade noon suko so arine jangga o addata ko kayit makko, o addata ko kayit jibinande, o naata kayiɗo inde makko nanne e karne duɗal ngal. saabu duɗe kewɗe hande jogui ko ordinateur uji mumen koko tappi toon pop dewɗo ɗon foof ne anda ɗo ha duuɓi sunka kal dewnoɗo ɗon so inde mum tappama Abdullaahi Saar tan yaltat ɗo jangguiɗo ɗo heeɓi ijase makko ɗo foof yalta. donc
o janga ɗon omo janga qur'an o omo janga français o omo janga arabe o ɗum woni ko mbiyata joni franco arabe so yi hankkadin haw gaynoyi arabe o o heeɓi diplôme makko ko wayno baccalauréat makko arabe o faye université ay duɗal ngal ene yultodiri e jangguin leydi sénégal so fayi université o janga toon haw heɓa ko yiɗi hebde ko so yiɗi waɗaɓa bourse o faye leyɗele arabeɓe o ɓeydiya gandal hande en jii hande e nder leydi sénégal watti ƴettude jangguinoɓe arabe taw ko laamu ngu yoɓata ɗum fuɗɗima hankkadi e leydi sénégal fuɗɗi taw ko laamu ngu yoɓata ɗum karpat denka firti ko on ƴettaɗo yo jangguin natti waɗoyde becek natti waɗoyde juula balebel natti gardude de muɗi janane natti mayoyde e maaje natti jooɗade ne fawdiri koyɗe ene ɗamini ha nelde haalis walla wiyane winda ne loota yimɓe hanti ala goɗɗum ko wawi dillinde ɗum woni jogade fandare moƴƴere sukaɓeɓe mbawa yaltude e caɗele an ceernajo aɗa jogui almuɓe ne gadda autoji ne gadda wutteji ne gadda ko ñaama kono almuɓe ɓe jangguintaɓe hol fandare mabɓe janggo aduna koko fatti ɓayde aduna koko fatti feranɓe laabi ɗi ko holɗum duɗal ma ngal waɗan ngal kayit keptinaɗo gandaɗo e leydi maɗa aɗa jokkodiri e jagor ɗiɗɗe mbiɗen ɗe ha tati ni jagorɗo jangde lesre jagorɗo jangde dowre jagorɗo hakkude leyɗele kalɗo omo yaaha o yaada e duɗe ɗe so arti wo artira e duɗe goɗɗe ɗe mbatta yirlodirde ha sukaɓeɓe mbatta ɗannade taw ɗanninta ɗumen ko duɗal ceernajo o mbatta wittoyde duɗe goɗɗe mbatta wittude ga gande ɗe nattodira suko feɗɗitowo daña haqqille o dowla ni foti fof noon ko kayit duɗal ngal ala kayit hay so tawi woni concours ko wayno kawguel qur'ana ne waɗa sukama bindetake soɓe mbindama wonɗo ɓe jahata ɓe mbawa yaha saabu duɗal ma ngal hettinaka hande hunde foof fotani wonde clandestine foti wonde ko rayal ayne hunde yiyotonde junggo memo e kayiɗo memo e junggo hunde yiyo yitere kayiɗo memo e junggo sa memi kayiɗo e junggo rayal ayni o ara fawoye dow kayiɗe jangga ceerno wiyete ko kaari o jeeya ko nokku tel duɗal ngal ko ɗum yahata duɗal ngal ko ɗum jangguita duɗal ngal ko ni sifori duɗal ngal ko ni wayi aha noon ene yaadi e jangguin leydi sénégal suko so janggui ha yettima ɗo laamu leydi sénégal ne heɓɓomo nawmo ha ɗo ko heddi ko o nawe ha ɗo so yaltiɗo o heɓa ɗo walla o wona ɗo ni foti ni tan foti ɗum noon wawi ɗum ko dental jangguinoɓe mbaɗa luwaji mumen jokkodira e laamu ngu pewna kayitaji mumen tinnoɗen hen no moƴƴi allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe butikaji yo dañ kayitaji boutique yo dañ kayit mum no duɗal jogorto kayit yo boutique dañir noon kayit so tawi kadi eɗen gollodira mbaɗen kayit saabu ɗo joni so eɗen kaala golle holkoɓe kewi wiide min mi walli miñam bonni mi walli baɗam bonni mi walli esam bonni mi walli joom suudam bonni si ayo soko an ballanoɗa bonnat saabu an hoorema a wallanoma bonnuɗa donc firti goto men kala wonɗo wallano bonni ko noon nehdi men ndi wayi holno mbatten sa yiiɗi wadde gollorgal gonɗa ko amérique walla europe walla asie walla afrique aɗa yiiɗi uddidde magasin uji walla yiɗi sodde autoji ya gara walla yiɗi wadde ndema celluka jogui machine aji goɗɗum ƴeew wawɓe on fannu pewna ha feewa tappa kayit ko jiɗɗa wadde ko société mo jiɗɗa wadde o tappanamo kayit walla entreprise o walla usine o mbannamo kayitaji ɗi tappe feewa koye indema woni kala mo gadduɗa ne golla hen waɗa photocopie carte mum d'identité cinñi noon contrat omo jogui salaire makko ene jogui ko joɓatamo omo jogui no gollorto o golla o heɓa hen keɓa hen ɗo o nunɗat saabu mandi so woofi lawol o fayi ko tribunal so yettimo sokkete ko ɗum ɗo woni nunɗal so tawi en jettaki ɗo en mbawide en nunɗa mbiten min mi maayi mi walli ɓe maayi ɓe gonata a wallani wallude hande jogui ko ni koye ndiɗo mbaadi ko alay sago noon mbawen yettat ɗo pelle men ɗeɗɗe whatsapp fedde foof haade mum fiide piye ya tawni jogui kayitaji so tawi ala kayitaji janggo koko addata probléme fedde fotani wiide ne fiya hol fandare fedde e fiide haalis tawni fedde nde ala kayit
ko kaayiɗo renata fedde nde e nder kaayiɗo ene andina kala gonɗo e fedde he ne fiya inde mum nanɗo henna goto fof ne anda ko waɗi hen fedde nde ne anda fandare mum holko woni fandare mayre so tawi kamɓe fuɗɗude fedde nde ɓe ɗacci ɗon kayitaji hoto Allah wat won e mabɓe jaltuɗo aduna hatta koko jokkat saabu kayit mum nan ɗon so ɓe kaaɓi hatta koko jokkat saabu kayit mum nan ɗon hono no kewi wiyede kala sa eɗen gandi enen caɗele ɓurɗe mantinade caɗele men ko fedde darnete hade fedde jogade projet ji walla hade fedde wawde naftude kaɓen sen kaaɓi ceerten goɗɗo yaha waɗi a fedde muɗum onne waɗa fedde mum ha ɓooya hade fedde nde wiide ne ɓesna ɓe kaɓa ni woni pelle jiitaɗe fof ko ni wayi ɗum noon pelle ɗe daña fayida beele pelle ɗe guura beele pelle ɗe gonga fedde yo jogo kayit kala moni natira kayit ma nani kayit fedde ma nani natira hen kayit ko mbaɗɗa kone anda ɗo mbaɗɗa ɗo aɗa andi no mbaɗirɗa ni aɗa andi cabboɗa e dow andude ni foti net pewen joni Allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe ngam siftinde en sa jibini ɓiye fewnanmo kayit an musidɗam pullo egga hoɗa gonɗo e ladde ɓattito wuro so joom suudu ma ne jibine yo jibine e suudu safara ɓiye daña kayit gaynaka koko weeli ko kala koko woni fina tawa ko kala a yahata ɓooya tan jawkal kal gasa lappata e wuro ɗum ɓuuri hewde en jiyani gonɗo wuro dañi jewde ha heewi fayi ladde jiiɗen ko gonnoɗo ladde gayna ha laaɓa arta e wuro so arte wuro hande ɓiɓɓe mum gonta bindaneɓe so jeeyi hande e guure men min haali ko gandu ko kalmi ko ne selli oɗon gandi ko kalmi ko jeeyata ko rewɓe tuppiɓe meminoɓe hanki yarannoɓe ɓirɗam bewnoɓe e sifa mbaadi culture mumen gonti hande bindanuji e galleji janani sa yeehi Mauritanie ko noon sa yeehi Mali ko noon sa yeehi Sénégal ɗo ko noon Guinée e Gambie mi anda mi humpitaki toon kono ko kalmi ɗo kone selli a arat e galle ɓernde ma ne taƴa jeeya suka debbo pullo boɗe joɗɗon woni bindano ne wuppa walla ne defa walla ne paasa walla ne fitta waɗi noon ko jawdi ndewa noon ndi gas ha laaɓi ɓe garte wuro haade ndin jawdi gasde sakku feere kono sukaɓeɓe dañanɓe kayitaji yoɓe jaa école ɓe jangga fotɓe janggude métier jangga heddiɓe ndewa e jawdi ndi so andi no bona mbattandi bitikaji walla mbatta jawdi seeɗa aɗa yamna ɗum aɗa dañi hen kosam ha heewa tawa tampani hay goto tampani musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe ɗum ɗo henna woni yontere men nde mbinoɗen e mbaɗa yontere kayitaji koɗo hande kaɗeten ha saha goɗɗo so jomiraɗo hoddiri yontere fande noon buuɗal yurmeende heɓata arde kono ma on ketto ɗum coccorgal musidɗo men Ahmadou Gatamare Ba buuɗal yurmeende sawtawol musidɗo men Haali Abou Ba e dendagal yaadiɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV kala ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah o ñallane musibbam tedduɓe oɗon jarlo oɗon jaafo kono tinnoɗen e kayitaji no moƴƴi malamin